Noon tigi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, so tawii en ngarii e daartol, walla mbiyen tinndol, nde wonnoo e kala e sahaa won ko ɗum jannginta, won ko ɗum tinndinta. Wonnoo ɗo ko laamɗo. O laamii laamu moƴƴu, leydi ndi fof ina yiɗi mo. Laamu ngonngu yani e laamu makko, o wara ɓiyiiko daha. Oon sahaa ɓiɗɗo o ina yaara e duuɓi 10. Ngel nawa leydi ngonndi, angel yeeye. Joom jawdi yii ngel, soodi ngel, waɗi ngel gaynaako pucci, yiɗi ngel, horsini ngel. Oon naamnii ngel, holno ngel wiyetee? Ngel wii, "Mbiyetee-mi ko aduna alaa to darii." Wonnoo joom jawdi o jibinaani, waɗi ngel no afo mum ni. Ɓe ngoori noon haa joom jawdi o, jawdi mum taayi, wonti baasɗo, ɓe mbatti remnaade e ligganaade yimɓe ina njoɓa ɓe. Aduna alaa to darii, wii, "Baaba, jooni jawdi men gasi. Mbiɗo yiɗi ɗannaade." Baaba o wii, "Njiɗɗaa ko dogde." Aduna alaa to darii heɓɓitii wii mbo, "Alaa, min mi anndaa hay gooto so wonaa aan. Kala to njaami, ma mi artu haa ɗo. Eɗen njoginoo jawdi, jooni jawdi men gasi, accu mi ɗannoo." Baaba o yeeyi mbabba mum ngooto heddorinoo, hokki mo. O wii, "Yah, baaba, yo Allah waɗ jaanje." Aduna alaa to darii yehi. Nde laamu baaba makko fusnoo, baaba o wara kanko ne o daha nde, watulaaɓe baaba makko ndartini laamu ngu, ɓe kalfini laamu ngu gooto e maɓɓe. Kalfinaaɗo laamu ngu wii, "Mbiɗo jogoo laamu ngu haa nde njiiɗen ɓiyiiko fof, tottiten ɗum laamu baaba mum. Eɗen nganndi ko dahaaɗo, kono o waraaka." Kamɓe jagge ɗe fof, ɓe kawri e ɗuum. Aduna alaa to darii ina yaha e leyɗeele haa ari e leydi baamum laaminoo ndi. Omo reennoo innde sehil baaba makko jaati, o naamnii oon, o wiyaa ko wuro kaari. O yehi ngoon wuro, o naamnii galle oon, o hollaa. O yetti galle oon, o naamnii, "Baaba kaari ko ɗo woni?" Yimɓe galle o mbiyi, "Baaba kaari, won sagata naamnotooɗo ma." Oon wiyi, "Yo ar gaay." O ari, ɓe calmotiri haa saɗi joofi. Oon wiyi e ɓernde mum, "Ndaw ko haawnii. Yimɓe dey ina nannda." Oon wiyi, "Holno mbiyteɗaa?" O wiyi, "Ko kaari ɓii kaari." Oon wiyi, "Ko laamɗo kaari jibin ma? Wertu juuɗe ma." O werti newe makko e juuɗe mawɗo o. Oon ina reennoo nde o woni cukalel nde, kural meeɗii gaañde mo. Oon wiyi, "Aɗa anndi ko gaañ ma ɗo?" O wiyi, "Alaa." Oon wiyi, "Ko aan tigi woni ɓii laamɗo kaari. Ndeen miin e baaba ma, hamin njeewta, aɗa fija sara amen, aɗa jogii kural ngal tufi e newre ma bannge ñaamo. Mbiɗa anndi hay so selli, maande nde heddoto." Mawɗo o wiyi mo, "Jooɗo." O jooɗi. Oon yehi haalani sehilaaɓe baaba makko tigi rigi, o wiyi, "Ɓii laamɗo men artii." Ɓeen ngari. Nde njii mo tan, hay gooto naamnaaki goɗɗo oon. Ɓe mbiyi, "Ko kanko tigi, o hoɓɓitaa tan koye baaba makko." Ɓeen mbiyi, "Jooni mooften mo, nodden batu, leydi ndi fof tawee, njaltinen mo." Janngo mum, ɓeen noddi batu, leydi fof ari. Batu feŋa, yimɓe fof njooɗii. Mawɗo laamu baaba makko o ummii darii, o wiyi, "Nde konu yani e leydi men he, laamɗo men waraa, ɓiyum dakaa. Mbiɗen eɗen ndartina laamu ngu haa nde njiiɗen ɓiyiiko fof. Jooni ɓiyiiko artii." Heen gooto yehi suudu yaltini mo. O darii hakkunde batu o tan, yimɓe ɓe fof kaftii ndarii, ɓe mbii, ko o tigi rigi woni ɓiyiiko. So a yii, a naamnotaako. Kalfinaaɗo laamu ngu wii, haade en njiitii ɓiyiiko, tottiten mo laamu baaba makko. Baaba makko, enen fof eɗen njiɗi ɗum. So o ronii neɗɗaagal baaba makko ngal, leydi men welat. O fiilaa lefol laamu, o wonti laamɗo. Coodnooɗo mo o jooɗiima ko juuti, nanaani dille makko, abbii mo. Wuro fof ari, o laakna mo, o wiya, ɓiyam ina majjiri mi, omo wiyee Aduna alaa to darii. Yimɓe mbiya mo, hee baaba, ndee innde min nganndaani. O ɓenna wuro wonngo. Omo laamna ɓiyiiko haa o ari e laamorgo mum. Omo jooɗii hakkunde batu tan haa coodnooɗo mbo felti ɗoon. O wii, noddanee kam oya mawɗo gorko. Oon noddaa ari, o wii, baaba, aɗa anndi mi? Mawɗo o huli, wii, alaa. O heftinii mo, kono o huli. Mawɗo o wii, yaafo mi, baaba. Ndaaran mi ko ɓiyam gooto ina majjiri mi. Laamɗo heɓɓitii wii mbo, ɓiya o no wiyetee? Mawɗo o wii, o wiyetee ko Aduna alaa to darii. Laamɗo heɓɓitii wii mbo, nawee mo galle, ndokkon mo suudu, teddinon mbo. Mawɗo nawaa galle laamɗo. Hiiri, laamɗo hooti galle mum. O yetti, o salmini mawɗo o haa saɗi joofi, o wii, baaba, mbiɗa anndaa kam? Mawɗo o wii, alaa. O wii, aɗa anndi mi, a hul tan. Ko min wiino ma mbiyetee mi ko Aduna alaa to darii. Ɗum firti ko mi ɓii laamɗo. Laamu baabam fusaa, ndahaami, njeeyaami, coodɗaami. Nde ngarmi e galle ma nde ka galo, a waasii jawdi ma haa laaɓi. Mbiimaami mbiɗa ɗanno, njeeyɗaa mbabba ma ngoota keddorinoɗaa ɗannoriimi. Mi artii e leydi amen, mi wattaama laamɗo, mi jooɗiima e jappeere baabam. Sinno ko jogogal bonngal njoginoɗaami, so mi yiima hannde, mi warete. Kono njogininoɗaami ko jogogal moƴƴal no ɓiye ni. Jooni, janngo ma mi noddu batu. So mi noddii yimɓe ɓe fof ngari, ummoɗaa piyaami hello e hakkille. So yimɓe ɓe nanngiima, mbiyaa, oo ko maccuɗam mo coodnoomi. Ma mi wii ko goonga, so aɓe njiɗi mi, yo ɓe coodtam. So ɓe njiɗaa, kamɓe, mi rewa e maaɗa, hoto hul. Weeti, laamɗo noddi batu. Ndeen o noddi batu, batu ngu jooɗii, mawɗo o ummii, juuwi yimɓe ɓe fof, haa o yettii laamɗo o, tan o fii ɗum hello e hakkille pat. Tan yimɓe ɓe nanngi mo. O koy ko bonɗo koy. O koy alaa needi koy, aɗa fiya laamɗo. Mawɗo o wii, so laamɗo de, min mi anndaa. Nganndumi tan ko min soodi mo. O majjiri kam ɗii duuɓi 3. Laamɗo o ummii darii, o wii, ngaccee mo, ko haali ko ko goonga. So oɗon njiɗi mi, coodtee kam. So on njiɗaa kam, mi rewa e makko. Nde ndahaami nde, njeeyaami, ko kanko soodi mi. O naamnii mi no mbiyetee-mi, mbiimoo-mi mbiyetee-mi ko Aduna alaa to darii. Ɗum ko jaŋde aduna. Ɗoon e ɗoon, jawdi renndinaa, gila e pucci haa e nayi kaŋŋe, renndinaa haa heewi, mawɗo o hokkaa. Laamɗo o wii, naw baaba nguurdaa, miin hay huunde bonaani e laamam. Ndiwaa ɗo, ɗakkaa ɗa, ko ɗo tigi woni tinndol ngol haadi sawtol musidɗo mon Mboocel Mbooc, gorko Maañam Goli, Saare Abjel Baaba.